Allah weltani kesena dumbiya o joni timen gido fulbe e sabu Allah ji alsayni yalla yobbo ko buri mo jut amin yalla weldindi e amin do ko e moddere makko ne amin aduna e lakhira amin donne bonande makko amin aduna e lakhira amin yo hisi e yo hisina e etere kala yeso be membe amin etere kala subhanahu wa ta'ala amin Allah be jokku lawo feewgol amin enen kadi baawobe yalla jokke lawol feewgol amin etere kala subhanahu wa ta'ala Allah adan lagine puttu bernde Allah adan e puttu yo putti nan jama lagine yo reenu yesobe lagine be yo reenu yesobe lagine me dilanne ma lay ha do yalla watti be jifa nulado enen fottu be dokka yalla hisine yalla maline yalla peppine yalla fottine yo weldine e torki Allah bi lagine pop yalla weldimbe Allah bonu ade goto be huwonira e hore ko laabi e torki Allah subhanahu wa ta'ala no waaw non no jogere no maw men jibi men yalla nadi be aljanna amin nadi be aljanna amin enen kadi yuri amen o e torki Allah yalla lando newnan en nembe deeden be islam be deedira iman rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim amin wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim amin allahumma aghfir lana qabl al maut warhamna indal maut wa la tu'azzibna ba'da al maut ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin Allah weltani ke men Allah weltani ke dumbuya Allah weltani ke jena dumbuya o joni ti men gido fulbe e sabu Allah ji alsayni yalla yobbo ko buri mojjude joddi rabbana taqabbal minna innaka antal samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim Allahumma rabbi salli ala muhammad.